Tamba ɗo jeeyami ko ɗo jibinami ɗo janggumi kadi école primaire école Bounama Diallo nde geynumi jaami collège Modibo Diakité jaami lycée Mame Cheikh Mbaye ko toon dañmi bac am en S2 2002 nde geynumi Allah waɗi min mbaɗi kadi concours assistant infirmier Allah walli amen kadi centre de formation ne ɗo e Tamba donc ko ɗo mbaɗmi kadi formation am ha geynumi en 2005 donc nden dañmi diplôme d'état assistant infirmier donc nde ɗum waɗi kadi Allah waɗi kadi minen jalti kadi manam gardiɗo e waɗannoɓe ko wiyete major de sa promotion ɗum kadi Allah waɗani amen ɗum. Premier poste am ne wiye poste santé mo Yafera toon mbaɗmi duuɓi 11 nde gummimi toon garmi district sanitaire de Tamba nawami to wiyete Koussanar mi waɗi ɗon duuɓi 2 nde gummimi toon en 2018 kadi médecin chef addi kam ɗo Afia donc de 2018 ha hande ko ɗo Allah waɗi weltare premier sentiment ko manam koko betti amen parce que hande sa wone wadde ko poɗɗa wadde minen min padano hen haydara parce que min mbaɗani ko gandanɗa hoorema ko waɗi extraordinaire koko hilifaɓe amen mbi amen yomin mbat ko hen tan min keddi wadde noon sa heddima e ɗum ɗon mawɓe ma gari mbima beltima ko mbatta ko ne moƴƴi ne yooɗi donc ɗum ɗon ko surprise. Deuxième côté ko belamma parce que hande sa woni nokku aɗa liggo ha mawɗo ma wima ko liggorɗa ko mbaɗa welti hen kala komin mbaɗanno go'o min ɓeyda ɗon noon min jettatɓe hen no fewi par ce que c'était pas évident min padano hen haydara wadde noon ko yettudeɓe e jarnudeɓe e ɗum ɗon so ɗum yawti kadi ko yettudeɓe gondunoɓe par ce que wona liggey neɗɗo ko liggey ko wiyete équipe donc ko équipe o yimɓe fof ndendi ne liggo liggey mbaɗɗo fayida o. min jiiɗi ko vraiment population mo gandanɗa hoorema ko ɗum poste o waɗi polarisé ko ɓe daña jaam noon ko fannuji kewɗi donc nde min pini fof ko hen min daroto ko ɗum woni en tout cas yidde amen donc mamin mbad de telle sorte que ko wiyete taux de mortalité maternelle et infantile manam yimɓe jibinoɓe ne maaya walla sukaɓe tokosɓe dañani duuɓi 5 ne maaya min jiiɗi ko ustirto noon koye wadde des soins de qualité donc ko wallude population kala garoɗo wawa dañde jaam. ko neɗɗo gongiyanke ko neɗɗo julɗo homo andi hoore makko mo andi liggey makko homo respecta mawɓe ala fof mo okkani hakkille makko quoi o respecti mawɓe sukaɓe sakantuma noon minen ɓe wondi ɓe minen kam wax degg Allah ala komin haali makko minen ñaago Allah tan yo Allah komo juɗɗe balɗe battane moƴƴe ɗum ɗon wax degg Allah wonde meilleur ICP Sénégal fof homo wawi heɓde ko ɓuuri ɗum. sawtolam cakkatingol tan ko wiide minen ICP ji ɗi fof par ce que hande sa liggima liggey moƴƴone a waɗani ɗum e DIH2 mo gandanɗa hoorema ko plateforme mo ministére o waɗi en place way kono darogal donc hande kala ko neɗɗo liggi ko ɗon watta ɗum donc ko wiide tan ko yomin ɓeydo tinnade tan ɓeydo tinnade par ce que déjà amin tinni yimɓe fof ne timmi mataw ko Allah koddiri min jaltumi mais hono amen nena heewi hen machallah.